tedduɓe nda koye manda TV Sénégal on jettama kalto mbaɗon wonde to mbaɗon wonide saladade ɓuuri firtuɗade minen gardirno monon oɗo ñalawma hande ɗo e nder Tambacounda le 9 novembre 2024 ñalɗi cosaan ñalɗi pinal aada ñalɗi mawnide pulago ɓe fulɓe wiyeteɓe fulɓe ulla tawateɓe nder diwan mo Tambacounda e mawni ɗo hande oɗo cosaan organisé par sukaɓe laaɓa juuɗe voilà sukaɓe laaɓa juuɗe machallah ɗum noon en jii programme fuɗɗi mbaɗde soɓoyoɓe e nene meɗen omo ganduɗa hoorema ko Ramatoulaye Ba kamɓe kala mbaɗɗindiri joni pour wawde wadde oɗo ñalawma ɗo e nder Tambacounda ɗum noon pour ha hunde yaade en jahan daren ɓe ganduɗa hoorema ko organise ɓe oɗo ñalawma mbawen rokkudeɓe micro Manda TV Sénégal ɓe mbawa artade en inchallah rabbi joni joni en jahat daren ɓe ganduɗa hoorema ko organise ɓe oɗo ñalawma woni Oumar Bali e Mamadou e o mo ganduɗa hoorema ko acteur boy kamɓe kala ɓen ɗo en jahat dokki en micro mo ganduɗa hoorema sokhna Ramatoulaye o wawa artude programme o yañen inchallah rabbi holko saabi hande nguɗo ñalgu ɗo e nder Tambacounda le 9 novembre 2024 avec Manda TV Sénégal la série leader la scène des grands événements ɗo esmiko musidɗo Mamadou Diadi Bamara caméra en tawi toon Ablaye Sidibé noon jetti wadde abonné aimé commentaire mon partagé no hanniri ni Manda TV Sénégal la scène leader la scène des grands événements tedduɓe nda koye Manda TV Sénégal on jettama ha joni siftinno ko ɗo min tawate e nder Tambacounda ɗum noon no mbiɗen ni saladade ɓuuri firtoɗade minen gardirde moɗon ndeɗo ñalande hande le 9 novembre 2024 ɗo e nder Tambacounda eɗen gari notade noddago ɓiɓɓe fulɓe fulal lamɗom ha sabi ɓurtani ɓe gona gay tenke jaɓɓe banggue jarani machallah fulɓe fiiri yaroɓe ko sampire ɓe gona bampire ɗum noon fulɓe tawateɓe ɗo e nder diwan mo Tambacounda ɓe mbi ndeɗo ñalande ɗon nde watta ɓawa Manda TV Sénégal ɗum saabi noon garɗen hande tawtorede ndeɗo ñalande hande hayso tawi ne ɓooyi waɗede hikka noon Manda TV wawi tawtorede ndeɗo ñalande e gardogol o mo ganduɗa hoorema ko sokhna Ramatoulaye ɗum noon ha pour ɓuural labde inchallah rabbi no pular wiyata ni konngol ñaade ko hunuko joomum haɗa wutti fondede jullade yeroɓe joomum tabaka ene daari yeeso meɗen mo ganduɗa hoorema ko sokhna Ramatoulaye saabide oɗo ñalawma hande ɗo e nder Tambacounda le 9 novembre 2024 avec Manda TV Sénégal la scène leader la scène des grands événements joni joni on dokken sokhna Ramatoulaye micro Manda TV Sénégal o wawa salmide daro e Manda TV on tuma wawa artaden e holko saabi oɗo ñalawma hande ɗo e nder Tambacounda ɗum noon sokhna Ramatoulaye aɗa huccidiri e daro e Manda TV Sénégal ko adi fof calminaɓe eyyi salamu aleykum moɗon bandiraɓe wa Manda TV adi fof mi salmini on mi juurimama on mi weltanimama on no feewi machallah hande noon ko ñalawma belɗo ko ñalawma ɓamtare ñalawma pulagu ñalawma ɓamtude ɗemgal muɗum ko ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma culture fulɓe ko ɗum hande wonɗo e oɗo ñalawma Allah ɗum noon bandiraɓe tedduɓe bandiraɓe tedduɓe tinnoɗen hande ko ñalawma mawɗo ko ñalawma ɓamtare ko ñalawma teddugal ko ñalawma région Tambacounda département communal en calmini wa délégation gambinaɓe e délégation Saare Alaji naaɓe Junkore naaɓe Jalluɓe naaɓe ɗo ha Koupantou Djibi Diawo en e wa Manda TV ala komin mbawi wiide on sona miɗen belti hande no feewi machallah eyyi bon ɗo manam hol tundudu kontere ɗon ko uul walla ko par ce que wiyama Tambacounda o secteur ni wiye ɓundu o secteur wiye ñaan voilà eyyi hande ka ɗum ɗo ko uule ñaan hande goni ɗo a nani uul e ñaan ko ɗo sa wi Tambacounda a wi uul a wi ñaan a accani hay hunde hande noon ko weltare mawde mi salmini organisation sukaɓe laaɓa juuɗe e Ramatoulaye Ba e wonde Sinthiou Sow Kadiatou Diallo en Coumba en kamɓe foof goni organisation Djibi Diaw Koupantou Yero Gunsilo Diallo ko minen mbaɗi oɗo organisé e région Tambacounda min calmini maire amen o no feewi min calmini gouvernement Tambacounda préfet Tambacounda autorité Tambacounda fof min calmini min juurimama ɗum mais holɗum aranma e o programme par ce que mbiɗen tampere nde ɓuuɗani en hewde en jii fulɓe ne organise programme ji mbaɗinda ni kono ɓe mbaɗat ɗum e koye guure ladde ɗe kono an a wawi waɗɗum e hakkude Tambacounda tigui leƴƴi ɗi fof ene mbirto ene ndaara mais ɗum ko fierté han eyyi sa mbanmi ɗuman ko yidde ɗemgal am e yidde pulagu e andude kadi neɗɗo ala ko jeeyi ko wona culture mum ala ko jeeyi ko wona ɗemgal muɗum par ce que hande meɗen koddi e jolfuɓe meɗen koddi e seereɗaɓe joolaɓe foof e hande meɗen koddi kamɓene ma ɓe jii golle amen ɗe ɓe jiiya komin liggoto ko ɓe jiiya komin mbatta ko ɓe mbawa jogade hen weltare mi salmini noon joom galle amo gandanta Mamadou Bato Sare Guelel kanko woni joom galle mi salminimo no feewi e ko ɗum waɗi min mbaɗi hande dowri ndi foof ari ɗo région o foof ari ɗo ñaaƴe amen dambiji amen palogne amen jokki amen foof hande meɗen gondi hen ɗo machallah hande meɗen belti weltande ganduɗa kala ko mbawmi on wiide sona miɗo welti ala ko mbawmi wiide on machallah haalade min seeɗa e doggol ñalawma o ko holɗum programme ji mbaɗa organisé hande guila ñalawma ha jamma adi fof min mbaɗi organisé ko haalde ɗemgal mum
e yimde culture muɗum jalliɓe men jabboji men ñañeji men bawɗi meɗen bamolaji meɗen nebameje nayyi men kosam men keddam meɗen kala ko wawno wonde e nder ko fulɓe ganduno e kuundal e burugal hande foof addama ɗo en calmini wa murtannaɓe ko wayno ga en foof nanɗo walla mbiyen kodda nguuda ba kamɓe foof nanɗo ma ɓe jogo burugal ngal ɓe jogo leeɗe ɓe kaala par ce que kamɓe koɓe haaliyankoɓe kadi koɓe gendiyankoɓe hande gendiyankoɓe fulɓe foof nanɗo ko ɗum hande waɗi ñalawma hande o dal ala ko mbawmi wiide sina fulɓe beltoɗen par ce que neɗɗo ala ko jeeyi kona culture muɗum Manda TV ala ko jeeyɗa sona ɗemgal ma minen min panoraki hay batte e duune baba adana ma sona ɗemgal amen e ko ɗum mbawmi wiide région Tambacounda minen ko dewalo ma min gandi ko ɓamtare fulɓe min jiiɗa hay batte aduna ko wona ɓamtare ɗemgal ngal ɓamto e hoore mum région o yiya hoore muɗum wa Gambi noon nanɗo machallah miɗo welti e garal wa Gambinaɓe no feewi an Manda TV. Ok, merci beaucoup. Joni on jehendare programme inchallah rabbi avec Manda TV Sénégal la scène leader la scène des grands événements keɗendade Manda TV Sénégal ni ñalamale ko hatata koye bunda nan male koni nata Oumar Mala kani nden jallamale koni na jomba yallam daji bir garati janen be taybu jallel tamakidam bengena nyunya girangare na bore kan kidam bengena nyunya kotamba daraya majar gamla ababa wono kidam bengena nyunya ay to sana fulbe aduna ko ade ade de kidam bengena nyunya siraji matima jalla jeri tulay wel tama kidam bengena nyunya e samano je koni nan yalla mare ya jibir ngenya yo jombajo tatula bingali dai male onda ka bandula mo bael ta yalla mare ya jibir ngenya yo jombajo be ngora jawdi noto kani den tulay male kani bannu Musa male aka banu dairi male ade ko bandu Ali male adi ndore tulay gidam wallahi to Oumar ururo male kani banu Cerno Lamo kani banu Cerno Lamo koni na ñalamale jaji bir ngenya yo jombajo koni na ñalamale koni ya ñalamale ko hatata koye bunda nan male koni na ta Oumar Mala kani nden jallamale koni na jomba yallam daji bir wontina walla wotama fayitima muɗum gidam naggena ñuña wontina walla wotama fayitima muɗum gidam naggena ñuña e sammanoje simi jaggonreɓe fulɓe gidam naggena ñuña tay cosaan yimaya amago fulɓerin ɓe ñooɗima kidam ɓe ngena ñuña to tulayida jam alli kidam raji Samba Jalluɓe e mande tono Yalla Jalluɓe cawornatima kidam ɓe ngena ñuña e sammala aji jalla jeri weltama kidam ɓe ngena ñuña e goɓe kidam ɓe ngena ñuña gareti janen ɓe taybu jalla weltama kidam ɓe ngena ñuña girangare na bore kan kidam ɓe ngena ñuña
ko tamba daroyama jargam lama ba wonno gidam ɓe na ñuña hay to sana fulɓe aduna ko wadde ade de gidam ɓe na ñuña siraji matima jalla jeeri tulay weltama gidam ɓe na ñuña e samba noje fulɓe ɓe mbaɗi komi fillo gidam ɓe na ñuña e samba yeroma jasaka mine gañomaɗa gidam ɓe na ñuña min takame gañama komoma amayde kefero gidam ɓe na ñuña e fulɓe ƴeewe ko tullayi tay ƴeewtan mi gidam ɓe na ñuña kono fulɓe pati bonni goto jagatami mbiɗon gidam ɓe na ñuña sa yiɗa woto yennu hey sa yiɗa haɗi mayla gidam ɓe na ñuña kono ite pati bonni goto wawata fewnu gidam ɓe na ñuña tedduɓe nda Manda TV Sénégal ha joni siftino ko ɗo min tawate e nder Tambacounda le 9 novembre 2024 ɗum noon ha joni ne jokki ñalliɗi ha joni jokkede cosaan o pulago ngu ne jokki ɗo e nder Tambacounda ɗum noon ene dari yesso menen rewɓe fulɓe yontaɓe ɗum noon dokken micro Manda TV Sénégal ɓe mbawa salminede awa Manda TV Sénégal inde e toon nde Ramata Diallo bon holno jiɗɗa hande ñalawma ñalorma moom hamde kay alhamdulillah sabu neɗɗo ko farnoto ko pulago miɗa yetti Allah ko Allah waɗi kam pullo kadi oɗo ñalorma vraiment hono makko alani ɗengal amen karortomi alhamdulillahi rabbil alamin ɓe gaari ñarugal ɗo o cosaan ɗo cosaan mo mbaɗɗa cosaan mo waɗumi o alhamdulillahi par ce que komi pullo ko ɗum mi farorto ko cosaan e aada mi farorto alhamdulillah inde e toon nde Kumba Diallo no jiɗɗa hande ñalawma o ɗo e nder Tambacounda sana no yooɗi no yimɓe ni quoi par ce que affaire tullay boñƴi garal makko men nooti ɗo noddale makko men nooti quoi tullay boñƴi par mi weltanimo quoi mi weltanimo weltani fulako fof lo woni Samba Bamba ɗo woni Demba so wiyama pulagu noddi noon il faut wambaɓe noto son noddi tan minen gonga wiyete ko min jogoto hen softede saabu koko wiyete ko min ngala guesa min ngala bidik minen ko onon goni Espagne amen so Espagne ne yeehe wambaɓe jahani somin keeɓi on tan tawan min keeɓi Espagne amen min gaddani boliji noon komin jimiri kono son noddi mamin noto on min salmina pulagu rendugu ɗo ko foof gure denduɗo ɗe fof mi salminiɓe faade kursami kattañi noon biyoje mbasiñeɓe ɗum woni gonga tullayi jam ñalli tullayi ngam jam ñalli tullayi ƴeewa banum gorko jibin fembi daƴantake jam ñalli saabu alhamdulillahi rabbil alamina sa noddi wammaɓe tan wammaɓe nototo saabu hakkude laamo e Samba Coumba aduna Allah o fof ne andi ɗumenna ɗum noon sa woni banum debbo laamo sa noddi tan wammaɓe nototo juuma sire nda haalen seeɗa annen ka elana yo yuma lana lana yuma yo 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 ebe yo ndey baba baba ndey yo e dullayi de ko ndey baba baba ndey yo yo male jombajo yo male jombajo yo male jombajo yalla yo male yumma male yalla yo male bamma male yo male gawre kosam yo male ɓiɓɓewɓe yo male jombajo fulɓe fulɓaɓe barke albarka moɗon bisimilla moɗon ɗon
bisimilla mon ɗo oɗo ñalawma hannde no yooɗi wallahi pulagu o kikiɗe ɗo hannde no yooɗi e yo pulagu e yo pulagu e yo rahmatullahi e yo jeeyel bambi a wurtini pulagu a wurtini pulagu a wurtini leyɗe ɗe fof Allah no seedi ala fof mo yiyatama ɗo henna golle yooɗi feewi seydi ba pullo pere Allah no seedi mbatta hen jeeyel bambi dima gungu wona dimongo Allah no seedi e yo pulagu eyyi ɓi yummum debbo goɗɗo o horatimo wona ponno wona boro wallahi Allah haali haalamaɓe kange mbiɗa yetti Allah mbiɗa yettuma mbiɗa yetti andi ɓe mbi wuuɗo fof no waɗi sababu so e leydi ndi fof dilliɗo hoore gorgol ma en ɗiɗo dillini leydi ndi fof noon ariɗo timama mbiɗa ñaagui Allah yo Allah junnu balɗe moƴƴina battere amine bisimilla mon ɗo kala délégation arɗo ɗo ene yallah hokku ɗum no hotiri e jaam ya inde Allah assalamu aleykum ɓe mbi pulla si wajji wiye ko pulla si suusi wiye ko pulla si wajji wiye ko pulla si suusi wiye ko pullo dogata Allah no seedi e sawali jam doke sawali sawali noke sawali Sadio Ba an sa jibini tan wiyetake ɗo guittuɗa gati mimmiɗo andi ne mbaɗɗen ɗo sutane men nde temedde dokkannoɗa kam e ujunaji dokkannoɗa kam somi yeeyi galle ma assalamu aleykum mbooloo mi fi teew assalamu aleykum sama mbokk fulbe yi maa ngi nuyu ku si nekk si turam ak santam di leen ñaanal yàlla di remercier Ramatoulaye Ba ak groupe am bi am initiative bi def ma seeni marraine xëy na allo waaw xëy pël bi moo sant Sow moo taxit mënumaa làkk pël ndax man Mandeng laa wante maa ngi rafetlu bëre ci choix bu ñu apporté ci sama nit ki di leen gërëm di leen sant di ñaanal sama doom bi taxaw sama wet di Omar Ba moo xam fu mu bëgg egg ci musique bi yal na ko yàlla yeggal foofu ndax maa ngi moom nekk nañ ci poste de santé bu Saare Gileel dara ñaawul suñu diggante ba suba daf may consulter ma koy conseiller donc maa ngi koy ñaanal seen émission bi ñu def tey yàlla bu mu doon seen mujjantel émission yàlla na doon seen émission bu njëkk jërë ngeen jëf wasalaam tatu leen waa Jame ɗum noon bandiraɓe on nanino o mo ganduɗa woni madame Koundoul ko haali ko o wiwi ko teddungal hakkude muɗum e Oumar Lamo e teddungal hakkude muɗum e Toulaye Idaye ko kanko ɓe mbaɗi marraine o ari o addi ballal makko e maɓɓe o ari o yottade o salmodira e moon o du'ano on o ñaganima Oumar Lamo teddungal e jikke hakkude maɓɓe ko teddungal e jikke woni hakkude maɓɓe ɗo poste de santé ɗo ha joni waktu fawe waktu Oumar Lamo ina ɗum lamɗo holko woni miijo muɗum e golle ɗe o walla ɗum e won e miijo ngo omo ñagani Oumar Lamo andi ɗo yiiɗi yottade e kaliyeri muɗum e nalankagal ngal yo Allah naɓɗon Oumar Lamo ya barke Allah ene laaɗo mum omo ñaago Allah kadi e onon fuɗɗiɓe ɗum ɗo ɗum woti won fuɗɗade tan wona derniére yo ɓooy continue ha hunde juuta ɗum noon Allah jarama e CP min beltima no feewi léegi maa am li luñ si ubbi rek buñ ko fekke foofu xam ne mooy seen voilà oɗo ambolog noon won ko woɗi hen o wi son guɗiti kala ko woni to nder to gandon ko ɗum woni arsike moɗon CDS bu Saare Gileel o wi ɗo ko CDS Saare Gileel o wi e Ramatoulaye oɗo ambolog ne kadi kala ko udiɗa tawɗa to nder ɗo ganda ko ɗum woni arsike maɗa ɗum noon poɓɓade ɗum no fewi no wona seeɗa Allah jarama a jarama merci beaucoup jerejef eyyi Allah jarama a jarama ɗum noon amin ñaago Allahu jomen bajoga bari baria ramata yo la junubale ma daw madina batanema yo la junubale ma o madina batane madarama tulay wono guna ma koy nay mina gore ne ko so tawi oɗon ɓe Ramatoulaye Ba tute min ɗum ɗo wiya
kele moɗon to e rahmatullahi babinana mi nanani haydara Umar mi nanima Bodo mi dima Umar mi limama Hanke hande fo mi wale Tambacounda woni sababu woni sababu meden e dunya ko Muhammadu Rasulullahi Farumo yettani sababu yettata Allah mi koy mi yetti Allah mi yetti nene baba en yetti cerna be meden kono mi yejita sababu woni sababu ko goral fulbe Afrika goral fulbe Afrika sono dara to jugo domina wani sababu ko demba sababu ko gelmo yetani sababu yetata Allah demba woni kawral fulbe Afrika bana jalmo jeeri ko seede Asan Diaw ko seede Adama Kamara ko seede Ramatullahi Banyande medene bantantu kesule Manda TV to jami kala jaden Manda TV to gomi fawanden Manda TV hato Gambia ko rasude Afrika Manda TV hato Tambacounda yo anta bandu Merci beaucoup. Merci beaucoup on jarama machallah ko fayni merci on jarama Allah jarama on jarama poɓane mo no feewi poɓane ɗum eyyi o ara eyyi on wala eno wiyete Padoa Dakar ko enen gonno teyil fammi so tawi woni kadi wiyama gonɗen koye diwan Tambacounda mango tammigo gande moƴƴo Bambi Coumba wona Fouta e Coumbar Mama Tamga ele munno wona Louga Kermbagulo wona kadi ñane Kolda kolitato wuro Sare sukaɓe ko enen gonno e gardagal harna arɗogal e jaalalo ko enen gonno Jeeyil Bambi Coumba ñane noddandu men e Maki Coumba Cimbo ɗo wiyete Raneri Ferlo ko enen gonno Jeeyil Bambi Coumba ñahe Kayel Samba Ndungu ko enen gonno Jeeyil Bambi Coumba mi heewi ɗo ndewdumi e maɗa mi wawa ɗum limtude ɗo e Tambacounda tan ala koko heewi no feewi ɗum noon poɓɓane ɗum no feewi sabu ɓe mbi si mbarodi dilli to ladde to en ganda ko ndeyri walla ko gordi ko mbiyeten tan ko gorko dilli kono eɗen gandi kam si gordi ndi tawa kana kay nderi ndi songa haɗa songa debbo pullo mbo wona puyɗo wona kangaɗo wona colgoddo wona fof aye samaru gorel yo camen ñani jawonno ni gorel ngel wata yo to jayal bami bano juma asabalo laydanmi ni gorel ngel wanno aye samaru gorel yo camen ñani jawonno ni gorel ngel wata so balo mi mar golle ma baytu debbo kam jarani kam ni gorel ngel wata yota tulla ayida e banula mo adami nyum pol balde ni gorel ngela wanno mi halar golle ma ayda jayal bambi badu jumo ni gorel ngela wanno ayo so balo jari mi halar golle ma pullo ni gorel ngela wanno aye samaru gorel yo chamen nyani jawonno ni gorel ngela wata seydi so bismillah ma Jeyil Bambi Coumba garɗo ɗo
ardi sababu Tulla Ida wi on bisimilla mon on beltanama o yii on o hettini on jarama e kolinkannaɓe ha e gambinaɓe arɓe ɗo sare jameri yero kuba dede sare dialo onon fof on mbiyama assalamu no min poti sabi ɗum ko sukaɓe kono noon ko sukaɓe yontaɓe welɓe yaadude ko sukaɓe kono ko sukaɓe yontaɓe welɓe yaadude hokkuɓe mi respect no feewi Tulla Ida e Sar Tungel e Jeyyel Bambi Kumba ɓeɗo rewɓe fulɓe to banggue développement aɓe daari to banggue finatawa mabɓe aɓe daari ko jingoɓe jemma e ñalorma bimbi e kikiɗe bandiraɓe yo fulɓe ɓe gandu ɗum noon mi haalani pour yoɓel on ala kalmi koko woni si mi haalani ɗum sikki ala mi ñawde e Allah tawno miɗo haala woɗɓe ɓeɗo rewɓe fulɓe ɗiɗo heewi ɗo ndewdumi e mumen min ñagantomi on Allah tan yo gurdam on juut ya barke Allah ene laaɗo mum yo Allah udiɗon onon e Allah jogui noon ko moƴƴi kam ɓuuri andu ko moƴƴi e neɗɗo yo Allah waɗan on ɗum ya barke Allah ene laaɗo muɗum fandare mon e leñol ngol yii yo Allah ɓamtu on ko ɗum tan miñira ko jam jinnu noon hono ɗum noon jarama merci sorona Bakary sorona e jingoɓe lamoyda jarama koddani Dieynaba se janni Mali dalibe Mali matige samaye Bakary on jarama Allah jarama ɗum noon oɗo woni se yo bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin idi fof mi salmini président leydi o ɗum woni Diomaye Faye e cabinet muɗum o fof mi salmini mairie ji gonɗi ɗo ɗi fof mi salmini préfet ji ɗi e super préfet ji ɗi fof mi salmini communauté rural ji ɗi fof mi salmini jargaɓe ɓe fof chef uji ɗi fof calminama yeesoɓe rewɓe fof calminama debbo e gorko cukayel e manguel gonɗo e nder leydi Sénégal e nder Tambacounda ɗo salminama mi salmini kala ɓiɗɗo pullo garɗo ɗo tawterede o programme ɗo han e nder leydi Tambacounda ɗo debbo mum gorko mum cukayel mum manguel mum fof calminama woɓɓe meɗen kono woɗɗi giwi Allah walli eɗen gari ɗo e jaam ya en kooti he jaam gaccen ɗo jaam tawa en jaam to ciwɗili meɗen minen de komin délégation Kawral Fulɓe Africa immorɓe leydi Gambie kono fedde nde si a laari he mbaadi kuɓtindindi fedde nde ɗi dilla e nder Africa ɗi dilla e nder Asia ɗi dilla e nder Europe ɗi dilla e aduna e fofof miɗo salmina ha han onon waɗɓe organisé waɗɓe men invité ɗo ɓe ɗum woni Ramatoulaye he kafu muɗum ɗum miɗo salmina on no bede wona seeɗa Ramatoulaye de ko Ramatoulaye meɗen ko Ramatoulaye Kawral Fulɓe Africa sabi ko kayen joɗani en ɗo e nder leydi Tambacounda ɗo to sengo Kawral Fulɓe Africa hakkil mi wawta haalde ɓe paalami salminde ɗo ɓe fof ɓay waptu ala kala mo paljumen joom no andi wona faalu e am wona yidde am ko joɗɗo way noon e ñamowo lamɗam timani yo si ɗon yawti mi faala en haalande seeɗa fi sengo Kawral Fulɓe Africa taw minen ko fedde nde ganduɗa ko fedde sosande ɗi arna duuɓi nayyi jo e nder leydi Africa walla e nder leydi Gambia walla e nder aduna e fofof te dalila amen coskol nde ɗo fedde min tuumi koye daawe kayen jowi ɗen daawe daawal goo folofolo ngal ko etade janginde cukale meɗen ɗe école e Alqur'ana heɓe mbawe janginede kala meccal ta janggo ɓe mbawa wurde koye mumen ta ɓe jahani e bandiyagal walla e guyka toɓɓere walla dawal nayɓal ngal kala ko ɗum woni fi min dilla to sengo rewɓe to
min jokkindira rewɓele ɓe e mansa kundaji ɗi to sengo julare to sengo gaynaka e to sengo gaadiŋaji e no mbimi ni rek Kawral Fulɓe Africa ko ɗum woni ko immani te min mbaɗi golleji e liggeyaji kewɗi e nder oɗo wattu yeru feddede wattu sosa wa tukki han saabi min mbaɗa balle kala simin jii fulɓe wano amen walla leñol ngol jomɗi heɓi caɗele ko wayi hono jayli en ni walla caɗele ɗe ganduɗa ko caɗele kañ goto wawani ittude ko ma famen yo faabo min garat min dilla hen min balla hen saabi ko ɗum woni fandade amen nde pullo fo ko pullo larani pullo dowrowo pullo Fulakunda walla pullo Fuuta min paala ɗum itte e nder eɗen ganden pullo fo ko pullo kala mbiyo min mbimami enen fof giwi inna goto enen fof jiiɗi baba goto mbakkiloɗen mbaɗen ɗum e hakkillaji meɗen saabi ko ɗum tampiniraɗen en feccede leƴƴi leƴƴi ko ɗum tampini en wiyede to pullo dowrowo pullo Fuuta Fulakunda Kaabo si en mbaɗama no en nanguino tan ganden ko en gustotoɓe miɗo yamira kala ɓiɗɗo pullo ɗo wawi wonde e ley nangue aduna e liggoreden ɗum ɗo ɗum talen e cukale meɗen ɗe gandinen koye meɗen pullo o ko pullo tan pullo o ko pullo tan te pullo o mantoroɗan meɗen ko ɗum woni nagge e larogal e ɓiraɗam e kosam to ka mbawɗa yaade fof ko ɗum woni ko gandiraɗen te mbakkiloɗen tinnen cukale men ɗe aadaji men ɗi ganduɗa ko aadaji moƴƴuɗi nafoji en nafoyoji kayen kala janggo ta en guettitani men aadaji ɗi moƴƴari te tinnoɗen kala ha han jangguinen cukale ɗe saabi cukale hande ko ɓen goni tani mawɓe janggo te sen paalama hebde fandade men to yeeso janggo ko ma guetoɗen jangguine ɓiɓɓele men jibinteɓe hanɓe no mbimi nane heni kolle Alqur'ana o kolle lekkoñkoñ kolle mecce ɗe si gandi ɗum tan a yiya janggo enen kala ɗo dilla a tawat eɗen jiye hen eɗen kettine hen eɗen mbawana koye meɗen yo mi weltima mine délégation ammo mi weltima no bete wona seeɗa miɗo salmina fedde Kawral Fulɓe Africa wonɓe Gambia kala ɓe mbawani arde ɗo min paalno arde min kewa ɗo no bete wona seeɗa kono ko waptu o waptu ko waptu golle guerte ɗin dugge gawele e coñe kono min gueti ha min mbawi hebde délégation fi min gara min tawtore ɗo minen kala min kollira faale amen o e nanggodiren dillen te Tambacounda mbiɗo faala mballa Ramatoullahi fi fedde Kawral Fulɓe Africa wawa ñibde ɗo kemon ɗo exécutif moɗon no hanniri ni yimɓeɓe tummodiron gonon e fedde ha heewa mbawen liggade nabren pulagu yeeso tawnen pulagu yeeso Allah wallu en noon kala pulagu yaara yeeso Allah wallu en kawren gonen nene goto baba goto assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu on jarama. Merci.